Bandiraɓe, on calminama e mbadi kuptudi ndi. Min wonko mbaɗmi constat e nder leydi men Sénégal, kono so tawi ɗum ɗo ene lutti wonde e nder leydi ndi, duuɓi nana ngaroya yeeso, ina wayno leydi ndi jogata ko opposant. Nde tawno neɗɗo a wawi wiide wonde aɗa wona e leydi, aɗa yiɗi lefol laamu, mbiya wonde a jofodirtaki, walla a dirodirtaki balaɓe, walla a yennodirtaki, walla a werlodirtaki yoga e kongi. Hande noon mo yeddi ko kalmi ko yo ƴeew e parti pouvoir hande jooɗiɗo ɗo hen o, ko kañummen mbaɗi gouverner leydi ndi, e holɗo ɓe ndewi haɓe dañi fartange wawde wadde gouverner leydi ndi, ko daradeɓe e haɓedeɓe e sirŋinade haalde ko woodi e ko wodani ha hande ɓe keeɓi lefol laamu. Kono ina wayno nde tawno no ɓe goniri opposant ji ni ene ɓe gardi ɓe goni lefol laamu ni, ko ɗum saabi hande fonnoɓe wonde opposant ji kewɗi nana deƴƴi, kono deƴƴere mumen nde ko kulol, somi welama mi wiya noon. En jii kam won yaltuɓe kañumen kam ɓoorima e wonde opposant ji ha laaɓi, nde tawno jooɗima e plateau ji, kolliri kañumen gonde gona opposant ji, goni koye parti pouvoir, ɓe gaddi jiidigal, ɓeɗo gaddi wonde ko opposant ji gonno, gonirno ɗo opposant ji ko sababuno wonde ko parti APR wonno. APR ummima ɗo kañumenne kay balla parti pouvoir o ne mbawirta tigui rigui ha joni wadde golle mumen ha timma. Won hen kadi aussi wiyeteɓe ko soi-disant daratonoɓe ene mbiya wonde kañumen ene mbaɗa revendiquer hakkeji mumen, ko kañumen nde mbiyatno wonde Ousmane Sonko ala ko woni, Ousmane Sonko ala ko wawi, Ousmane Sonko ko penowo, Ousmane Sonko hay hunde wawa tigui rigui ha joni wadde e nder leydi ndi. Ko kamɓe dari ɓe mbi wonde hande ko kamɓe goni avocat ji Ousmane Sonko, ko kamɓe daroto eɓe mbiya wonde Ousmane Sonko yo yimɓeɓe ɗaccu ɗum gollo, kamɓe de ɓe ɓorima e koɓe gonno ko, ɓe paati e on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko. Gueɗe ɗiɗi haɗi payi tati nani hen. Gueɗal ɓurgal jojjude ngol ko kulol, nde tawno enen fof eɗen gandi on slogan mo Pastef ƴetti, on slogan min mi yadani hen. Kala garɗo haali ko welani ɗum e nder gouvernement he, walla joofi tigui rigui goto Ousmane Sonko, walla joofi Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, ina wayno ɓe mbaɗantuma ko 72 heures eɓe daro ɓe ƴettuma, eɓe kaala ko boni e ma, ɓe kaɗata ni hedde fannu politique e nder ɗum, hay wima privé ɓe kaala. En jii ɗum ɗon, kala moɓe mbaɗanno ɗum noon heewi ko dogde. Ɗum noon so tawi wonde opposant ji ɗi jii ɗum, hay sinno tawi ne jogorno yaltude mbaɗa revendiquer, walla ne jogorno yaltude ene kaasa, kulat ɗum. Ɗum noon so tawi neɗɗo wi ene waɗa politique, a woni kulɗo reedu, aɗa huula ƴettede, aɗa huula yennede, walla aɗa huula hirgueji tuuma pawa e dow ma, walla aɗa huula joofade gouvernement, hankkadi a natti wonde opposant, ka citoyen simple gonɗo e nder leydi ndi, kala ko fawa e dow leggal dande ma a jaɓat. ƴeewe gila élection ngaji ɗi jawti fewde joni, gouvernement oɗo dañiɗo balɗe temedere ɓe gandanɗa hoorema waɗi ɗum e nder leydi ndi. Est ce que on jii ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen jaaduno e mabɓe e élection ngaji ɗi, hande ene dari ene mbaɗa opposé wu, wona APR kay au contraire en jii on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni minime président de la république, en tant que mawni. Hande so tawi a andama a woni ko gonɗa ko kañum watma ɗum caggal Allah e nelaɗo muɗum, façon poste fof ina wayno a waɗi ɗum occupé e nder leydi ndi, ha wiyama wonde an halfina pétrole, a ñaami goto fof gonɗo e nder leydi ndi 90.000 ɗum fof ɓenni, ha hande a woni hen millionnaire, walla mbiyen milliardaire, mawne tigui rigui ha joni natta wonde président, daroɗa mbiya wonde a waɗi démissionné, wadde noon o yoɓani capatowo lamɗam woni Aliou Sall. Kono noon ɓuuri jagdemi hen fof ko bandiraɗo debbo o, woni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jamma e ñalawma subaka kekiɗe nana huɓɓa layifaji mum, ene waɗa défendre Ousmane Sonko. Gila gouvernement Bassirou Diomaye Faye ari, Fatoumata Ndiaye yalti waɗi vidéo wi wonde
yo Sonko yaafo ɗum ene pari hay nadde hen prison ngam tigi rigi Sonko yaafo ɗum ɗum noon kala ko wino Sonko yo Sonko yaafo ɗum wonta wiitu ɗum ko wino ɗum to ko haalanno ko fof ko toñange mere ala hen fof ko woni gonga wurti on ji no waɗiri défendre par rapport au sine Sonko wiyanomo yo ar jooɗoyo toon to assemblée nationale ala ko heddani président assemblée nationale o ala ko heddani aussi APR wonɓe toon ɓe o heeɓi haw wi wonde président de la république ko ɓuuri yawde e yaccade yo wat feere firta assemblée nationale o e mois de septembre oɗo garowo o rutti noon o wi wonde eɓe dokku Ousmane Sonko jam nde tawno Ousmane Sonko ko annabi Nuhu voilà Ousmane Sonko ko neɗɗo laaɓɗo cer meeɗa tulmude te kala tuundi fownode e dow mum ɗum koko takkaran o wi noon APR laamu ngu laamino leydi ndi ni ala ko goniri ɗo so wona posuji men sosuji men fosuji men ɗum noon ɓeɗo gardi ko rupture ene gardi fannu goɗɗo e nder oɗon tuma ɗum noon yo APR ya leloyo foftoyo te kala ñamnoɗo kalis leydi ndi yo nodde ara noto waɗe e nder geƴƴalal he ɗum saabi mbiɗen wonde politique ene salti nde tawno sa woni politicien a wawa fende a wawa jamfade a wawa ɗaminde yimɓe ka waɗata andu wonde pour mbawa wadde atteindre objectif ma e nder oɗon politique so wona e télé kono gama heɓata ko caɗele gonata ɗum tagui baɗɗo sérieux wawa wadde politique ɗum woni gueɗal ngal mo jamfata ko wawa wadde politique wadde noon ça veut dire ko wonde yimɓe jeehi ha mbaɗi orienté politique e fannu caltiɗɗo ko ɗum saabi hay sino neɗɗo haali haala ka gandanɗa hoore ma rewani lawol wiyata wonde accu oɗo ko haalal ko haala politicien tan so hay so politicien haali wiyata wonde ɗum ko haala politicien tan oto fiiru ɗum ɓiye mais beele Fatimata Ndiaye Fouta Tampi binoɗo wonde kañum ko APR te ko APR tan heddoto ko APR tan wonata kañum jogaki carte membre parti goɗɗo ko jiida e APR hande so darima wi wonde kañum ko patriote ɓorima e APR ha laaɓi cer darinoɗo wiɗo wonde kañum ko Fouta tagui ɗum ummade yo Fouta heɓ hakke mum wadde noon firti wonde wona Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ko Fatimata Ndiaye kañum tan tampi e nder oɗon tuma ɗum noon hande so neɗɗo tampi tampere mum tan ƴeewa moggitade e nokku walla mbiyen diwan beele jomumen tigui rigui ne mbawa rewde mum beele ne mbawa dañde doole ɗe dañi ɗe ɗum noon Fatimata Ndiaye andu wonde hande kala ko mbawɗa dañde e nder ɗiɗo réseaux sociaux ji koye gaga inde Fouta nde nde tawno a ari mbiɗa wonde aɗa yoltono Fuutankoɓe hujjaji mumen ɗum tagui Fuutankoɓe fof ɓabbiti ndewema téléji ɗi e site uji ɗi fof ndewema ha mbawɗa dañde hande ko dañƴa ko joguiɗa inde so tawi wonde a waɗi live yimɓeɓe taaƴa live o namda e nder site uji mumen donc nag so lingu yeri kodde e nder ndiyam yo yettu Allah yetto lawƴoɓe so lingu yeri kodde e nder ndiyam yo yettu Allah yetto lawƴoɓe beele Fatimata Ndiaye ko ɗum foti yobde Fuutankoɓe heewi noon hande waɗoɓe politique notittoɓe tigui rigui Fouta kumbuyu men walla notirtoɓe leydi ɓe ko kolengel ƴakki awdi en par ce que jomumen ko kalata ko eko piɓɓe ɓerɗe mumen ko c'est diamétralement opposé wona gotum ko ɗum saabi noon en jii on mo gandanɗa hoorema kañum woni Bara Dolly mo gandanɗa hoorema wi wonde yaadi e Amadou Ba mais tagani ɗum yaadude e Amadou Ba ene andi Amadou Ba ene gaño kanko kay omo andi wonde Amadou Ba o yaadiri mum tan ko sababude wonde Amadou Ba ko sehil makko te wonɗoɓe jettidi ko ɗum tagui tigui rigui omo yaade Amadou Ba kono mo andi Amadou Ba gañata ko Sonko en gañoto o wiya noon beele wonde omo continue wonde opposant o wi lalti tati memata jiyane wonata opposant saabu ɗum Sonko en jame kamɓe mbakke en ɓe ko kamɓe jiidi mamiraɗo goto o wi noon hay goto yiyata wonde mo haɓa e koreji makko gaga tigui rigui politique est ce que politique holi an politique Mamadou Diom Decroix en kañumen foof garti e parti pouvoir donc ko ɗum tagui mi wiide wonde saaha nana ara e yesso opposant ji godata nde tawno opposant e nder leydi ndi hande ko namdi koko cuusal tigui rigui te cuusal ala e politicien ji kewɗi te surtout aussi wonɓe e nder parti APR o bandiraɓe sen darnaki koyɗe e leydi hay batte ala ko keɓeten e nder ndiɗo leydi on jarama.